KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañcay kala saaha huccidde mon noon kadi min dañir weltare oɗo subaka altine hannde mbe sikki tan goto fo ɓenni weekend deƴƴo weekend jaam e kisal hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe dañde weltare wiide on tan yo Allah waɗanen jaam ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe goto fo salminama inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe min jettake e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal aduna fof mbrosaw holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon ko arande on ko ɓuuri tengtude jayndeli ɗi hande ina jeeya hen janggo ina parane défilé ɗo e nder leydi meɗen Sénégal woni fête de l'indépendance ɗum noon lulniɓe nde ndelda invitation ko saliɓe kono kadi ɓeɓe ganda goni armé gaddi jabowol e ko lulniɓe mbino jewtide mawɓe armé ɓe mbi ko noon kamɓe yoɓe jaltina e banggal politique joni wonta sollahu lamdo jaaɓi non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe guddi tan roɓindu jayndeli meɗen e jaynde gendire le soleil oɗo subaka yeehi ko ha toon to Maroc ɗum noon ko tawayde tan oɗo mo ganda kanko woni Assane Nassiri kanko noon woni ambassadeur mo Maroc ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe jewtidi noon e kan gueɗe Sénégal e Maroc kanko noon wi leeɗo leyɗele ɗiɗi ko ganduɗa rendiniɓe ɓuuri tidde kala ko jiiɗa saabu yete wona tan to banggal diplomatie rendiniɓe kono to bangal diine e ko way noon e yewtere nde ɓe kaali hen ha to bangal diine to wiideɓe tan hewɓe ko wasde famde ko faye l'islam kono noon l'islam ko diine mo ganduɗa ko diine jaam e kisal Sénégal noon e Maroc ko leyɗele ɗe ganduɗa ko rendiniɓe ko ina tiiɗi ɗum noon woni konngudi makko e nder jayde le soleil caggal ɗum garen e jayde direct news ɗum noon hande ine anda kala le 3 yonti so 20 heures yoni gardiɗo leydi ndi ne foti wadde discours à la nation ji gardiɗo leydi ndi e jonde muɗum hande noon mo huccite sénégalais ji ɗi addandeɓe tan discours mo ganduɗa mo waɗɗum jayde direct news noon ari tan ko wiide holko jogori haalede oɗon discours beele gardiɗo leydi ndi ma ara hen e 3e mandat muɗum situation leydi ndi e ko way ɗon ɗum ɗon fo noon nani faade oɗon discours hande kikiɗe he wonta so Allahu lamɗo jaaɓi garene jayde besbi le jour kañum ne ha joni tan arti koye oɗon discours e oɗon défilé ɓe mbi noon ko défilé mo ganduɗa ɓuuri hen hewde ko message uji ɓe mbi fête de l'indépendance ɗo e nder leydi meɗen Sénégal discours gardiɗo leydi ndi nani faade ɓe mbi gardiɗo leydi ndi kay ha joni to banggal luldiɓe o neldiɓe invitation kono ɓeɗon noon mbi tan ko kañumen jeyetake yahoɓe ɓe on jeeya hen kadi Mimi Touré kañumne holli caggal tan oɗon invitation mo ganduɗa ɓe noddama ɗum e banggal tan notade e défilé oɗon poɗɗo waɗede janggo woni fête de l'indépendance mo Sénégal garen ha joni jayde vox populi ari tan wiide leader aji yewi askan wi walla ardiɓe luldiɓe kamɓe noon ɓe noddama e oɗo défilé kono noon ɓe mbi ko ñat ɓe jahani saabi ɗum ko gardiɗo leydi ndi ko wela watta kono kadi soɓe gummima hen woni tan yete o jogorani haalde e ko ganduɗa yete kamɓe ena tan wawi nawrude ɓe yeeso ko walla ne wawi nawrude yeeso leydi ndi ko ɗum saabi ɓe kolli caggal ko way noon ɓe garti noon e affrontement ji walla tan haɓannoɓe kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni awoɓe wonɓe Mbuure awoɓe wonɓe Mboro e Kayar kamɓe noon kabdanno e koye mabɓe ha woodi dañɓe hen gañandeli musɗi ɗum ɗon noon
koko ganduɗa ko gueɗe dañde ko hanki wonno garen ha joni jayde libre Walf quotidien e oɗo subakari tan ko wiide ɓeɓe ganda kamɓe goni armé kay ɓe totti leçon ɓe won walla mbiyen lulliɓe ɓe mbi Idrissa Seck kañum noon ari tan ko wiide yete kanko koye chef kanko kay to banggal ngal ganduɗa yete woni darade e wondiɓe makko ene wayno wonɓe o yiɗi hollude caggal walla won yidɓe holludemo caggal garen ha joni tan e kamɓe ɓe ganda kamɓe goni to banggal armé to yete ɓe mbi ko politicien ji ɗi banggal politique yoɓe jaltin hen armé saabu armé noon wona ko ganduɗa yete ene foti nannede politique saabu kañum lelori tan koko ajji ala fo mo ganda ko kañum wonani walla kañum ko toon heedani garen ha joni konngudi Idrissa Seck ɓe mbi noon banggal candidature makko saabi noon o tan hersini ministre uji makko wonduɓe gardiɗo leydi ndi oɗo saaha saabu wi ko kanko liggey makko hay goto ko yiɗi wadde ko ala bawɗo hadde mo ɗum wadde walla ɗo yiɗi darade ala bawɗo hadde mo darade ɗon te noon ko foti haalde ko mawa haaldum so tawi waktu o yoni ɗum woni konngudi Idrissa Seck ɓe mbi noon ndewo hawranno e mabɓe o tan suuti konngudi ɗi gandaɗi en ene wayno ko ñaɗɗini fawdi ɗum e Yankoba Diatara e Ali Saleh Diop ɗum noon woni tan yimɓe makko wonɓe e nder gouvernement mo Sénégal ɓe garti e oɗo couple woni debbo e gorko e sukaɓe mumen ɗiɗo ɓe ganda yete keddima diƴƴe ɗum noon saabi ɗum ko umminade ɓe gummino ko toon to diwan mo Tunisie ngam wiide aɓe paya tan to diwan mo Espagne woni émigration clandestin ɗum noon addi caɗele ɗum woni ko ganduɗa yete ko caɗele tigui addi e tan koɓe jinno wadde ko ha saabi kamɓe mbasi pittali mabɓe kamɓe sukaɓe mabɓe ɗiɗo e nder diƴƴe ɗum noon wiide tan neɗɗo o yidde wadde émigration ko banggal émigration clandestine ha heddo e nder diƴƴe ina hamni seeɗa koye nder jayde Les Échos woni caggal Les Échos garene jayde le quotidien noon ari tan oɗo subaka ha joni ko jugement mo ganda hakkude Mame Mbaye Niang e Ousmane Sonko saabu ene anda kay procureur wi ko ina waɗa appel saabu ko yalti hen ko welani ɓe gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ete haalama hen nane nder jayde le quotidien e banggal défilé o ɓe garti hen ɗum woni janggo yidde gardiɗo leydi yidde wadde noon défilé mawɗo ɗo e nder leydi meɗen Sénégal gaɗene jayde libération kañum noon ari tan ko wiide to banggal Tunisie to ko kewi toon ko ena hulɓini ko nder diƴƴe ɗe woni oɗo suko debbo kañum basdo fittandu muɗum e joom galle muɗum kono wiye joom galle o ne wiye Serigne Modou Abdoulaye Diop kanko noon joom suudu makko ne wiye Mame Diarra Diatta kamɓe ɗiɗo ɓeɗon noon e sukaɓe mabɓe ɗiɗo kamɓe mbasi pittali mabɓe e nder diƴƴe ɗe ɗon ngam tan yinnode faade toon to ganduɗa ko kañum woni to Espagne ɓe mbi noon sénégalais ji ko tolne jeenoyo woɗɓe ɓe gaddi noon haalaluji mabɓe saabu hen ɓe jeeyano e oɗon bato wonɓe ganduna noon keeɓi yaltude hen mbasani hen pittali mumen ɓe mbi kay oɗo biyeteɗo Djiby Diop kañum komo ganduɗa yete nanggama oɗo saaha kanko Djiby Diop noon guila 2016 o tan warno toon to ganduɗa woni to Genève étudiante goto ɗo joni étudiante italienne kanko noon ɗo joni o fawama jungo oɗon ɓiɗɗo Sénégal bannoɗo ɗeɗon gueɗe bonde ɓe garti noon e gueɗe hakkude makko no wurduno e famille makko e ko way noon garene jayde l'observateur noon ari tan koye interview moɓe dañde Robert Bourgi noon arte gueɗe kewɗe ganduɗa o tan arti hen walla o haali hen saabu yete o wi tan ko fayete ko dillinta leydi ene foti rentede kono kadi o arti hakkunde o mo ganduɗa woni Macron wondiɓe muɗum e Ousmane Sonko o haali hen kono kadi to faye candidature président Macky Sall o addi hen kadi ɗum ko ganduɗa kanko ni miijo makko nani nder jayde l'observateur garene jayde stade coftal ɓalli uddata damal e oɗo subaka ɗum noon ɓe garti tan ko Sadio Mané darde muɗum saabu ɓe mbi ko ina desi heɗɗade seeɗa
seeɗa o yitani taw hoore makko gila nde o umme rafi oɗo walla mbiyen gagne nde o dañoy koyngal ɓe mbi Koulibaly noon kañum e club muɗum koko ɗeesi jippitade seeɗa to banggal ɓe Habib Diallo ɓe mbi noon kañum nanni 15e but mum oɗo saaha goɗɗum kay ko sunnare tigui uddirtan woni biyeteɗo yete jogotonoɗo drapeau ni wiye Ndiaye drapeau saha fof ene heptina toon to ministère mo ganduɗa kañum woni ministère des sports kala ko dañno toon kanko soynete to banggal so gardiɗo leydi ndi ene tottira drapeau kanko yiyete amo jogui oɗon drapeau ha toon to ganduɗa woni fédération sénégalaise de football amo heewi ƴewtidede hen kanko Momar Ndiaye o wasi fittandu makko yo Allah yurmo yafomo yo juuɗe moƴƴe jaɓɓo mo kanko oɗo mo ganduɗa kala ɗo coyniɗamo ko drapeau Sénégal o jogoto hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni joni gudditen hello wonko noon tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ine anda noon janggo woni ko ganduɗa yete Sénégal ine waɗa ina mawnina banggal indépendance muɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal gila 1960 nde ganduɗa Sénégal jeeyi hoore muɗum ha joni haade jeyde hoore mum noon ko heewi rewi hen manifestation ji kewɗi dañi dille kewɗe dañi eko way noon ɗum ɗon noon Sénégal jeeyi hoore muɗum ha dari wiya hankkadi ko onon jeeyi koye moɗon ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa ko yettere Allah gila nden ha joni deƴere ƴewtinda e nder Sénégal te yo duumo yo ɓooy ɗum noon thème oɗo gaddaɗo woni ko faye banggal civisme etane ko way noon citoyenneté ko way noon ɗum noon to banggal civisme to ko ɗon tigui kedditoɗen saabu civisme woni ko ganduɗa yete hande ene wayno ko fuɗɗi manquede valeur muɗum ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu wasde civisme ko ɗum tagata neɗɗo yaltude helde ko ganduɗa ko kañum jeeyi ɗum saabu so wiyama édifice public koko ganduɗa ko enen tigui jeeyi ɗum ko sen bonni bondanɗen ko koye men sen pewdi pewdanɗen ko koye men sen keeli ɗum kelanɗen ko koye men toon to banggal civisme ɗum ko hen jeeya banggal civisme ene jeeya hen dañde needi woni neɗɗo guijum bammum yo nanguir ɗum baaba guijum yummum yo ƴeewir ɗum guite yumma guijum mawnum yo ƴeewir ɗum guite mawniraɗo neɗɗo anda kilifa muɗum anda ɗo haɗata anda kadi ko haalata neɗɗo anda ko ganduɗa ko kañum waɗata neɗɗo anda ɗo fawata koyɗe muɗum ɗum ɗon ene jeeya e banggue civisme neɗɗo andude ɗo ganduɗa ete ko ɗon waɗata gueɗe muɗum ene jeeya e banggue civisme andude hoore muɗum ko ɗum fo arde banggue civisme wadde noon ko thème mo ganduɗa ne waɗi fayida thème juttotoɗo e jeunesse hande o saabu hande so ƴewtidama oɗon civisme nani ngakki no fewi e nder leydi ndi saabu hande jiyata neɗɗo yaada e ɓiyum baɗono yam jooɗo e bus jiya mawɗo dariɗo kañum ƴetta place totta ɓiyum jooɗo e place aɗani jangguino ɓiye ko ganduɗa yete wona needi kono wona moƴƴere saabu so andano ko so mawɗo darima cukalel jooɗima yo cukalel ummo totta mawɗo oɗon ɗum ɗon fo hande koko ganduɗa nani rutto caggal te noon ko yummiraɓe walla babiraɓe woni ɓurɓe fodde darade hande e ngal ɗon banggal duttine sukaɓe mumen ko ganduɗa ko ndin needi waɗano e mumen saabu ko jaam tan woni hen oɗon civisme noon ngakkude ɗum saabi hande yaltude ne waɗa manifestation ji ne bonna darade ene ƴetto wonde internet ne haala neɗɗo ko fotani ɗum haalde ɗum ɗon foof koye manque de civisme jeeya hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe wadde garten e valeur aji meɗen ɗon guddirten roɓɓindu jayndeli meɗen wiɗon yo Allah waɗanen jaam yo Allah o hokku en kadi tawede o saaha mo wuuri tawede kadi defile mo wuuri yabarke nelaɗo Allah hettiyankoɓe yo jaam tan wone Sénégal yo jaam tan dañi aduna o banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗen noyno banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat e wondude Djiby Dieng e Alassane to banggal montage to ko Alifa KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere
ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla naɗɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma